ha jonde daw Samba Jeeyi waddi face à face en dam subalɓe worgo tawa ñaagino ɗum ko jaltaɓe jaalo ñasta ɓe ndigi mani booli mi retti noon mi manti en nan subalɓe fof no mbinom ni Demba Dili Thiam cosɗo fedde nde Job Diaringel gardinaɗo fedde nde Ami Dolol Thiam mo waɗi WhatsApp nde Bakel Sa jurgal ma waɗi fayida Ɓuray Dawdel Diara Tullaye Wuri Moussa Dunga Oumar Diye Baalal Mamadou Gueye di Bewɗo Gueye Kadji Pulel Dia Habi Issa Mariam Aïssata Ndiaye Mariam Ndiaye fama gaji kala mo ñim limti noon juuma goto fof yoltinama ha yesso Allah mais nendi lefol gardongol ko non teddi seeɗa mataw jaɓani télécharge gonnomi noon koye jokkudde waalo fendo nde tawno o ñaguinomi waɗanmo waalo fendo ɓoyɗo o mo min Elimane Demba Sarr en min jimanno o wi ko weltama ko mondini weela ennom subalɓe kala e sumaleyo e ko yiɗi jamma garinimi andu kala falodi kadani on jibinani pinale 5 tawde ɗo yiɗi jamma no mbayi weldini kala minne nam ko lelo adamijo nanam ko lelo no adamijo mijo makko ne falo ɓerde bonde mijo gone falo ɓerde bonde ko ɗum ha tagañilam dañje sagmum oy lel yo sala vendo imam o erat e ɗoni sebale limbadade ñulo penda o el job kay fani jayelam e gille amri bannu karjatu me oni ko Allah seede ñulo penda o el job kay fani jayelam e gille farma rabbi tapam yo me oni ko Allah seede dembire moto e cilay sinco jeeri gardole murtode todi golli ngullari mere fayi jaringel naɓe ha cerewnaɓe sare bubura oyi worgo totte baroɓe ha saldinaɓe wendi mbali booli jinmi yaade ɗum gannami cilɓe mbay Samba wuro diri jamma sajireno sabu ko wendinnaɓe mbino e giɗo ko adama Samba banjuloy e nanga nam dawru Samba jeeyo mi oni ko Allah seede oy giɗo ko adama Samba banjulo e nanga nam dawru Samba jeey gando bindi ko elo ngari biro no ali pare wala fendo Gira kay ko Diallo Niass Mamour Niass e Moussa won ko Alpha Seydi Sall Kilimani mani Seydi Diop yo Demba Diop soni ode nokku hawa ko dambare ko jamala kado wiɗi ɓe nandere wurlayini ko mose palanta kitade may Diallo indi Diop kayaca balikire kilimel kaljeru Seydi on yo yenama Diop soni ode olel yo sala vendo imam o erat e ɗoni sebale limbadade nden sanga yiili lal kaŋe nden jano konali baydi garti e sumbulele Kumba Sarr jarade mbay Faari Njaay giliminera mis bando Alassane ko cana fina fuɗo ñalde lelde
jeni jacha na nyang na biso mi wondi ko Allah ay sene jawli pol kange den mayram won lam e mayram ko daro jeri sone ndrawalu iwele adebe jawli o lallisir boni do padetas pudi do koyde mum fondede ko bandakol onande me farma sedin jayo ko jalla cewgel banuma ma jeyna senke pinal mbayno di ma enana mbali karo e jeri lawe tantaji ya wonde ko pinal e kamu faari ko yeyi e cika mu mayuna yende senke ko de liman sari umar kebe abu kebe lam gide me demba seydi woni o bur kebe soni o deede den haysa milali ma mi jo worbe be suraidu da burul gar akana bibino musigilam kona mamiro gidanade mamma job no ali jar akana bibino komi jari ibrahim kamu mayuna saliyal sinna fo wona jar wodude komi ni ibrahim go dundis akana bibino sunon lumbi ala kitachi ali ujeni nuadi bunero yamundo de dawul je ali ala jije fomba de la disego donne kanyi mamma samma kori binjadure ali udi eje kana bibino enenam gilline musikoy babam gilline musikoy min gilla mi ala jijelam simi dali mami mi joma simi jodi mami mi joma haydengol jamma mi ronkiri jamtu basallawal mummen kelle temitre wala jelam kidami re Allah ejire bi donana la bonbe kana bibino je dawul samba je digal no bona jiko meta gondigo gida kay nana wali jare jamule ankana bibino je dawul samba je digal mo bona jiko meta gondigo yel mo sanam gele mi gida balla ko dawde jeeyo malay di malaika ji korsine dum day kam gida wawa ganya wawa ko haside luwawe golle alle kon wana no dey jarna wino parcelle jeel won ko wino duzamine dawul samma jeey tugude jara faadi jammel faadi garas langolangi bungurta cerkiti hetta saji ndujino bawodi alamare wana non fo sraidu de wino sraina bimbino je dawul samma jey ko jollo jakkar gora la payka e kalo wajabe de saake chilbe mbay samma wino yamen jam yo goma min yam dawur je na Senegal la musalli ala sayyidina Muhammadun sallim kadi ha sa goddo jokken